hande ene tampin kam tampingol ene ɓurti mbimani joni c'est les voisins qui se plaignent koddiɓe ko birwi o ɗanota o woni hankoto dombourdi omono natatanomo yalta kadi Prends la tête. Ouais. Vas-y, Hab. Kadi, le problème c'est que j'ai trouvé du travail pour Mimi. Il est mon ligue. Le comme mon so David comme Mimi wa o dej. Oui, il da planche. Il veut pas faire un peu. On a ko laade goddo nana o naare laade o wari France kanyum ne wada la même chose pour mon ko warata yimbe hono beedo pour ko wada repatrier c'est un clandestin wala droit o mo hebdo mon ma dérange déjà min hakun meden ya yanki marche hay hunde masana hakun meden kanko mondo o mo won ma dérange o mo wada mi dérange o mo dérange hoddibe comment ça se fait c'est pas possible wa wonde. Oui, je sais mais DJ Kiz, calme-toi. Halso wadi kam déranger wadi ko fof ko nawru jomum kam dum kam ala hen. Mais c'est la meilleure solution. Dum oppotami konten mon. Omo tampinami hande o en ngurani ngurnam ala hakun men hay hunde ala don. Comment ça se fait que mbede armbe daro damal galle mam mi aran jodden jewren kalen ko podden halde kalen projet meden kalen jango meden mais kanko o aro mo dérangement o mo dérange hodi wa wonde nota jowun pofna horma Ala wiye Aisha do jun holna for mo hodo police now. je supporte. Wawa. Ngolum ko mawa je peux pas. Ne Moussa je comprends. Bidu pada hala fam ko kalda ko hay min ne Moussa yam habut sa yimbe de hala ma c'est parce que Moussa yam En manki Moussa ma. Mais bon wiidi kam en nawto jomum kam ha histoire de police en naati hen tout ça añ min dañi sagoji mun inchallah. Ɗum woni ken pamata hunde wotere il faut faame ko ganduɗa nawatama yeeso nawatama ko caggal saka mi ƴeewa ko ɓuuri e ma ko ɓuuri e joomum e ko ɓuuri e heddiɓe sa anni mbimi ko ɓuuri e ma an o natta waddemi dérange goo o natta wadde dérange voisin ji o ummo e clandestinement mo woni o goɗɗo wasi yiide ɗum ñemba a faami ko ñimmi wiidema. Ane, mara kama susa vile ngam da wala gide ka. Ijo. Ni herse ni wala. Hakuni ma lo da wala wujud. Ayi do rama. Fere ma boni yo. Ko da wal berde jey. Ah, dilla an hersta. Ay amur, mina fosara ko mi de. Ani, Min fasoma. mbi ma fosara ko so rama ka ala do. Ana dan do. Sa lawjan, mi law. Andi rama do zarti lawjanne. Ala ni rama hende nasa. Hay so o taw o fetter jam atar ka bawdo kilifa kilifa poddon tawron do ari yigge de kaka ala dum ko gaccita. Allah wala gat parce que galle ko gallo. Fere ma. So boni hor bonira. E ban jibina no da biddo debbo ko nafatma. Ha? Biddo debbo jibin dum ko nafatma. Ayimo do. Ha? Ayimo ma do na bawo al. Ha? Allah nande hendo asa ay amur. Ay dum non jinno mi jewten. Anin? Jewten hol. Jinno ko jewten so rama ala do. Walla kange ala do. An bama mi wala mi bam min mi bam sa lawji nen ko koy men Allah nananta kam dun bi fuuta nananta Amadou ari faras tan nana lawje kake ni yib aminu lawjani fuuta kake mi lawje faras ka an woni an mi hani mi go wona di wona tati to e ga jida Amadou e ba atti jida hagele ma enen kedi yimbe tan wonbe tobe ngoni ganne atu do billahi wallahi an min an wadi jegede an min hedo ko jinno ni jewte jewte
soɓe ngalaɗo so an lawƴa walla min mi lawƴa min goto de kalnan mami nana min goto so woni galle wallahi so min ñaami ɗo mi lawƴata on saba mbeɗa lawƴa ɗum addi ɗomi a lawƴani wallahi mi lawƴata mo yima an ka defo mo moƴƴima law an a defa wallahi ana hersini yimɓe ha yesko lawa ala joni kay ma la ha yesko lawa billahi wallahi ana natirte a hesta woni nafata galle nafata ala liggey so yami liggo galle salon wallahi ma ala sur la frère. Ya. Kala ko cikku don galla to nek ri. Hay ndig. Oui, pourquoi? Comment c'est rier? Galla yengi. Ah. Hay sa hatim ala tudda ala mu faade. Hay fortude ko ede nimbi mama wawa. C'est la maison de la France là, c'est le Faade trop même. Ah mais Kadi cikka non France ari do kala tudda sikartan battaw ar. Nek yo gede mabbe foko cadele kala tudda vakize. ça peut pas être parce que tu m'avais dit le frère là une grande maison au niveau du village. Tu as oublié ça? Jogi kay galma photo est-ce que do xam ko pour constat jogi. Pourquoi comment s'est fait les cacophonie de la maison? Comment c'est arrivé? Hallo? No waawiri jogaade galle mawɗe foot ɗo jogo galle no hawnide yal min kam min betti kam kar min mi hersu bo billa walla ƴewto tom tan toɓe mbaalata ɗo il est projet pour taraway projet pour taraway liggey hol projet taraway jogiɗa min kay ɗo tawa gaynaka de woni hakkilla somi dañi on n'est pas le même projet ma projet debbo Touba pour dañde debbo Touba ɗum woni projet kono liggey kay de dañde debbo diida ya debbo Touba tan woni projet tan hay sa liggaki hay sa liggaki an ya won gorko tan kala ko cuhluɗa o waddata wonnete sa wonani gorko noon tigui rigui ɓe jaɓatade joni enen ndenduno projet gargol France ndenden projet debbo Touba ta ala jeew liggey tan sa ala mi jeewe non a idunomi debbo Touba go tawa somi heeɓi ɗum toi ne sais pas parler le français c'est le problème de toi c'est pas le parler français so debbo wiye tan on fof waɗa debbo mate an cikkuɗo aɗa parle français ya si ana parlaɗe français non barke Allah ko kala non j'ai fait les bas j'ai fait les bas jusqu'à le CO jusqu'à le CO tu as oublié yaro France wuro so bolo laytaɗo tani ana fama way tappade nder tappes tabine tappide on so ubuli so cuisine gueɗe mbawi noon tan ala so bulo yadande ɓinguel mawne o kadi leppide miñam miñam ala yar itten guite ma sento e makko ɗo o so hay jibinede yarade mbiyan ɗum aɗa lemɓinɗo aɗa wiye ɓinguel miñe aɗa wayno o bendi annene ala ayi min no ɗum ala hende o mbiyamo accu ɗum de o hay baba musu hay jibina saka kañum ha ƴew annene mbaɗa juuɗe aɗa ala mbatta hakkille ma sowona guelɗo yer ha ko debbo ɗum ay he sa yim sehlagal men juuta sento aɗa hiiri nani no wona ɗum mais tima merde comme ça aɗa haalaga han ɓinguelami tima merde tima merde ke moi amon tu comprends rien to tima merde ke no mi yiɗa ɗum minen ful min jiiɗa ɗum kam ala accu kar haala rewɓe en walla ɓinguel mon en cappi en no ɓendi en billahi walla sehlagal men bonanno Alseli. Wadai tampa. Ça va bien. Ça va jamnata. Alde. Mawlumi. Ana wayri dode. Wayri do fe. Wayri idam sin wana na yara arha do. Uri non. E ko non biam ke parce que arata noddata hokkata no village. Ko liggéeyaji tan. Aran enen do liggéeyaji samedi dimanche tan joyden tan. Wallahi. Ko dum tagi rek. Wallahi. Wala ça va? Ça va machallah. Seyna mun. Selma. O joodo ta ko nyellinta wallinta. Ala nani. Min god belen do suppine gal. Joni ko andi wuro o yaadu tan. Te wona dum gasay ay so ay artul o rondo kebab mako arta rondo kebab wa o nyaamata do en kebab tan o wuri ko mila ho wallahi ala dum kay fo ngite moy dum don kay fo sa defi kay maro no way weldini enen gaay no mbaade wawre yewnude cieben maafe dum do en kay sa defi fo nyam wacce kebab kanko non adandi to ummito balani maro ko don buri heew
so mi defi salon nyam me won non mo lukke sala je no kadi moji kadi ko yaltan o mo faam mburu ngo o faama laabi di o faama ko ngurden gaay dow mudum ngol ko kanda hala nguro do en kono bidi yidi mbaajo dam affaire nguro do en kanko ronki ran famde affaire nguro nam do yero ha joni comportement mo jogino to ha joni ko don on dirait réalité o salimanade hen wondum wonate réalité gonno do wondum inchallah wondum do min ka ko dum garno mi ni min jewtude hen mais maro mi tawani do ko jaltul kono ko dum garno mi jewtude hen wallahi ka sehel makko no ko mi sila mi boji gila afrique sa halni mo bedandi ma wonan bimi hanko ya walmu réalité ji guddirna markilla nanam hen ko woni do ko dum non ay nyanden min jindirno de o hebi to ko mo nodda afrique mo wiya mo nodda appel vidéo aran joni whatsapp o dari tan ko de Saint-Élysée dum do en wiya sila makko do ko galle makko do ko galle dum do fonto dum do yimbe da nanda no birne dum funta yimbe kono mamin kaldu mamin jewri sol jeni ko non de way diram do appel ay gasara ko noddal tan nodda so ni wi do appel ay non o wonta he dara watta he dara no mamin jewri ko sabal yewtu mamin jewri sol jeni inshallah sol jeni ona sawa arsel sawa mashallah alhamdulillah sawa ligge sawa mo an fuje de wal ko liggeyaji liggeyaji tan wadde wad fere itira poade liggeyaji dina ndiya mi adda makko jarda mi ara len haisa السلام عليكم. أنا أقول لك إيه رامك؟ Pardon? بيب جوني كاي الله ولي كم يدني كاي أردواس. فاهم؟ نونكم نونكو كره أو فم يرلي من أبور دان كره منونكي. هاد نو والله مجيرو دا كم كره كم جانينا ABC أوكا. ولا. Mais bah, mon collègue, moi, ça me fait vite un livre, 6 heures en temps libre. Comme ça, je vais t'aider. On va commencer par l'alphabet. Après, continuer un nom, non, mais il faut me donner du temps. Come on, that's Tata. Huh? Ah, near the phone, be my remark, Jang the Dembi Alata. Huh? Hold the Okjakuma, how about Mais mine son article, je vais aider parce que je suis tout seul avec mon père, tu vois. Je vais laver le sol, laver tout. Son article, j'ai pas le temps, tu vois. Tanon ma yina ne drama dabbe sagin ko heeri lowa do banani galdo goral kala badda do bonata faami mbawa danta wala nen ma wada fer arso bom nanya tan jangina ta ala tan ha de vi betu fo mort min ka jommi ko min man ko hen heddu hen tan mamale han janga sa jabin ko baba mi ko han a hepara ara ndim tampino ta on ngala ta hay hubbude jenge nder galle mon on badata mata anda gal barbe nder façon hubbe no nawra galle yes asiki min na mi jogi tanyal fof de botat sum imin suba sami 6h mi école don dañ don boné no mi école marti droit sagin bam sagin tan ko vikonen wadi frigo he comme ça tout le monde va manger don boné naate mon no pourquoi anani kala biya ni biya mi alata ko firgo hay o firgo han ngam goral so min wadi dum demande ko mi yapani ta fere mon boni ha on galata juul on galata rewde al on galata demuri ɓurade oɗon doga tan mo jiiɗa hoɗon ƴakka ɓuure mbeɗan ɗon falatna fere mon boni ici c'est la France le temps est limité donc wona noon minen ala komi mbawi hen France noon wayi donc France noon mbaɗon noon yo Allah rokku on temps Aïssa. Non. Ça va. Atseli. Ça va. Ana jippima birtida kam mbiya kam sali tan ngara lelda doyen. On pofta dal.
mais ko bange liggéey yo holko kalda hen taw par ce que min mi wawa finde tan mboɗo lelo doyene mboɗo lelo tan mboɗo ñaama kebabuji mboɗo heeɓi doyene tan mboɗo lelo wona lende addi kam doyene a faami wona lende addi kam doyene jinmi ko haalna kam affaire liggéey yo holto tolnuɗa hen mi faama kam par ce que min lelde nde kam mi tampi hen kam arde ha France kam no lelo tan no ummo no dano kam ɗum addanimi kam wona faami kam wona lelde adduma c'est une bonne chose affaire liggéey wona liggéey mo jilol ma mo mbiɗa ka yiɗa ba exact jew min mi wonta ɗo mboɗo lawje kake mi haalnima ɗum gila ñanden oto addu do ni caɗele oto addu do kadi haala mi waɗani prolongé mi waɗani prolongé saɗa wawi jewonde kam liggéey mboɗo liggoye métro kala burludo métro min mboɗo wawi jewde dumen wi o tajani tikki a faami receleur métro mboɗo wawi wonde receleur métro kono prolongé mi watta ɗum ko gueɗe debbo wona mbiɗa mi yiɗani mi liggéey plonge mbiɗa yiɗa joni kadi mbiɗa ko contrôle on jiɗa wonde contrôle ñamde ko jangde yero anani mbeɗa hunde kala ɗo ene namdi ko jangde hunde hewde ko waɗi ko liggeyaji an mo jiɗɗa ɗi woni ka allah ɗum ɗo allah ɗum jangde muɗum anani min liggéey mo jilanmama a wiye yiɗa donc kay won toon tan hami dañanma liggéey mo jiɗɗa wona mbiɗa ka yiɗa an kay joni tan hami dañanma liggéey ma ɗuminam voilà wonno hebbinam haala noon mimi yilnimam liggéey waɗi ko mbaɗen noon mbiɗa kam ka yiɗa anani joni kadi gara mbiya kom ko a tampilende ɓaade kam a famni comme quoi wona lelde adduma ɗo hen c'est déjà bon mais contrôle aɗa andi a wawa wadde ɗum par ce que a janggani min si subaka he mi yirlima e wuuro ngo mi dañani liggéey mi yeehi ala to mi wangani ɗo e leydi ndi mi dañani mi namno comme ko CV somi namni CV min CV am ko Debbo Toubak CV am ko Debbo Toubak sa continue wadde Debbo Toubak e CV ma aɗa andi a heɓata liggéey a daɗɗete a heɓata liggéey min ala fof mi waɗani te liggéey plonge mo jilanmama o anda ni holto guittumi ɗum anani anda ni guittumi ɗum mais yiɗoma liggéey mbiya yiila wiyete a yiiɗa gara joni aɗa waɗa mi haala comme quoi liggéey min no jilomam liggéey ne mbiɗa ka yiiɗa donc saɗa jaɓi oppa min mboɗo fofto basa tampinde kam ko joni joni gartum liggéey ɓaɗa an kam ñallaraɗo ɗin han ko ɗo hen wadde gauche droite hakkude suudu ma e salon ko ɗum nafata ɗum ko haajuma yahom yiiloma liggéey mo jiɗɗa o merci tan nam yirni mbiɗa ka yiɗa débouto je vais me débrouiller la France c'est la France pays de fraternité et d'égalisation France nan ɗon pays France ko égalité fraternité et sudma gueule yiɗoma liggéey mbiya yiyan keɓa ɗo hen haalam be ƴakki pontoje ƴertema asino kimayi